Ñaw. Ñaw wiyetee ko hoɗo bonna, yahata nawraani. Mo wiima ñaw huɗiima, mo yiɗan ma, laatiima gaño ma. Waɗi saha, mboɗo leli e ndaɗɗudi e suudu safrordu. Mboɗo ñawi, miin fof. Ñaamdu welaani kam, saka yarde. Mawɓe ene nduwoo, ngam mi sella. Sukaaɓe ene ngoya. Safrooɓe mbaɗi baawɗe muɗumen. Ɓerndam boni, miijam woɗɗi. Ngonmi. Kono mi faami, bojji cillintaa kam. Ko ɗum nii paammi, ñaw e cellal fof ngoni koye junngo Geno. Luukaali kewtii e noppam, goram, njiɗmi ummaade, ndonkumi daraade. Ndaka, gaño goongira e goonga ko ñaw goram. Ɗo ɗo leliimi, mboɗo ndaara ɓeeɗo sagataaɓe rewɓe yooɗɓe e ɓeeɗo sagataaɓe worɓe tiiɗɓe. Kono goram, kamɓe fof nii kadi ko ɓe yoomɓe. Ngam ɓe paami o ñaw ko bonɗo. Ɓe nganndi oɗo ñaw mo ndikkondirmi wonde ko keewɗo doole. Miɗena leli, alaa mo njewtidanmi, alaa fof wonde mo kaaldatmi, alaa fof ɓadotooɗo kam. Sabu ɓe paami oɗo ñaw ko kulɓiniiɗo. Holto paami? Hol mo njewtidanmi? Yimɓe ɓe kultii kam ɓattaade, ngam oɗo ñaw tiiɗɗo hoore, diiñiiɗo, caliiɗo wonde ummaade, diwaaɗo, caliiɗo wonde yaade, woɗɗitaade, caliiɗo yaade haa jooni. Mi tinaani, mi maataani tan haa hoddiro Allah e sababuuji makko moƴƴi wonde peeñani mi. E nder jammaagu fartaŋŋe wonani mi, mbiimi keŋ e nder baawɗe Joomiraaɗo. Subaka law, goram, safrooɓe mbaddii ada to suudam, ngam no ɓe ngoppirnoo kam jamma hanki nii ɓe paamaani. Ko laaɓi ko wonde ko ɓe gooŋɗinɓe, ɓe tawata wonde miɗo wuuri. Kono nde ɓe ngudditi damal, tan ɓe njii kam wonde miɗo telli e dow ndaɗɗudi, miɗo inna Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala tewtooɗo caggal nde njewmi miɗo wirda. Goram, ɓe paami aduna de ndaka ko nii.